أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مصيبة دودال فلادو جنبالي همون جتي الله جتي نولادو الله محمد صلى الله عليه وسلم غوكلو انشالال e keborgol e kawral e laaɓodirangol reedu ha hande kala e battani nde windani meɗen diineyankore ɗo ndu suudu jangguinirduɗo bureau ceerno Aliou Seydi mawɗo duɗal ngal. Mi salmini on. Enen jogui hande toɓɓe dantan ko iddi ko piiw ko affaire juurugol juulde ñawlaade. Heewi yimɓe ko lamdoto kam ɓe mbiyanmi ko 5 heures ɓe gimmoto taa subaka yonaani. Ɓe gimmo noon ɗon heɓe jottoyaade to ɓe liggotoro subaka yona e hakkunde hee. To ɓe jippoyima yo 6 heures kikiiɗe walla goɗɗo han 8 heures jemma. Ɓe ngala tan juulgol ko hono ɓe batta. Woodi biiɗo kam kanko juula subaka o fokkiha, maana mo waɗa avance. Ɓe mimo Allah ko galo, Allah ñawlataake. Ko an ñawloto Allah, kono wona an ñawlata Allah. Ko ma a fadi ha waktu o yoni juulaambo walla jaha liggoyoɗa ñawloɗamo joɓoya. Sifaanol ngol ñawlagol ko maaga meɗen, e neɗɗo wonɗo balɗe muɗum ɗo weetora walla jaange taa wawata immaade ñawloo. Ɓeepi ko jobdi wootiri ndi jotta. Oɗo si woni subaka o a totta ɗum ni han taa ko a juulanmoni ɗo waktu mabbo ɗo, anndu ko a naafa darɗe ɗiɗi siko aaɗiri immaade han. Si noon ko a immi hawru e waktu o a salligima na mbaɗa rakatul fajiri, calmina rakatul fajiri ko darɗe ɗiɗi fatiha tan calmina. Si a immima buurna mbaɗa darɗe ɗiɗi fatiha e simore, kono ko a feññinati maana to dow jangata. On tuma calmina gasi. Sino woni ko a ñawli han ano yoɓoya subaka ma o to heede fana walla heede alansara, ayno juuldata waktu subaka o ni ko noon kala juuldatambo. Hinne noon ɗe darɗe ɗiɗi subaka ɗen a watta ɗum jooni sabu no fana e midi yawri. Ɗen ko naafiila gonnin waktu subaka o ko darɗe ɗiɗi pet. Si a yoɓoyanniyan ko a jannga peññina hay siko ñalowma joɓoyataaɗe han fana walla alansara. Ko noon kalan si a ñawliima fana han joɓorata fana o. No o wa'i waade ni no juuldanoɗaa o waktu fana ni, si a ñawliima han kala ko noon joɓrata o. Alansara kala ko noon joɓrata ɗum. Futuro kala ko noon joɓrata ɗum. Hay siko a ñawli futuro ano yoɓoyamo janngo ñalowma, a feññina darɗe ɗiɗi ɗe. No mbo wa'i waade ni no juuldanoɗamo waktu mabbo o ni taa wana ñamaande ko tottugol, si ano yoɓoya han kalan ko noon mbatta.
jomgol non ala waktu asirori tan yobdon don musibe si ayi men hala ka hala ko bayri yimbe be dini kam lamdo sifangol nyawla gol non sifangol jomgol gondo do galle mudum yo e gondo e kodo yaayo bi ko gorum gondo makkatal mukarramati gondo kolda gondo europe bi ko gorum jobdi ndi ko wari ngimma den don wodi lamdi be kam onon no liggorton ton ni hono girtiton asakal asakal dinin wodi sifaji didi asakal ngal bindengal to alquran ngal ngal di wala sarduji tari koma taw ko an wodi kalesi o godgol timmugol alamu battidaadi woni go didi kalesi o ta an o wallini hitande siko a mobtane horema walla ko bank badda tamo wali hitande timmude lebbi sappo e didi woni sardudimmo sardu tabo tamon timmi e kewgol ɗo sariya fuɗɗiɗo ɗum woni temmeɗɗi ɗi si a mofti kalesi ha o foti hitande on kales sariya wiyo guitta temmeɗɗi ɗi ɓe buuɗi jowi ballinaga on guitta ɗum gokka ɗum baaso ngamen goro wo goro to saare mu en to ɗi wodi baaso Allah wi'ani ceerno ma wi'ani sirifaajo ma wi'ani kaawu ma wi'ani neene ma wi'ani baam ma ko mboyyo ko baaso aayi o jippina noon wallina mo waɗi ɗon sifaaji jeetati sifa yimɓe jeetato ɓe jeetato kala sifa mbo kawruɗa a wawa ɗum okkude asagal baaso e miskinu ko woni ko seerdi baaso e miskinu baaso wawa yaade liggoyo arta ko artike o faɗata ha tampa ha hepta ha mo wasa kono mon selli on okkete asagal miskinu ɗi wodi neɗɗo waasa naywa hesotoro yaade tenka ɗum woni tenkuɗo on kala okkere to leyɗele ñaago liggoroɗe dinato asake geeloɓe e nayi e gawri e goɗɗum e goɗɗum ittere woɓɓe ɗe kawrintinte asake ɗe mbaɗa ɗum ɗo tuudaru ɗo on kala okkere songo komo woppi liggi makko ɗe mbon rondo asake ɗe mbon adda e neɗɗo tuubnaɗo ɓoyani ɗalna ñamgol ko harmi ɗalna guyka ɗalna yarngo konjam ɗalna dimale ɗalna tappalle on kala asake ka ittama okkere e neɗɗo codaɗo watta maccuɗo wi'a si a addi nangam han a ɗaltete dimɗa on kala okkete ɗum wiyetewa riyaaɓi woni joyi e neɗɗo ñawliɗo ñamande daguinde kono hori hebde ko yobri ñamande nde on kala okkete asakar e ko arab wiyete sabilillahi sabu Allah juma kasanke laawol suudu sumdu ordonnance heege ɗiɗo ɗi piiw on kala okkere asagal wablu sabili tumaranke neɗɗo toon to gonɗon to mbo nawne wona ko mambo artamo ñawloga meɗen on kala okkere asagal asagal ngal mbo okkama ɗum han mbo hetimmintana ɗum pas makko walla mo ñawdora toon piiw ko gorum ɓe jeetato
sino woni ceerno maɗa ko baaso tawama heɓe jeerato a hokkambo kono wona ceerno on tu gokkuɗa ko baaso o na ceerno ma gokkuɗa si a hokkanni asakal nene ma yinno won taw nene ma e an on gondani dulagoto ta ko galle dana bo woni mako ɗaɓata horɗo ko dépense an kala an woni dana nene ma alɗani arsiki o yajani gukkamo asakan on tuma wona nene ma gokkuɗa ta ko haalde gonga kalan mo ganduɗa si a itti dépense an mo tawere ñamoɓe on dépense on o karaki asakal magal gamen no ɓe guitti sa asakal ni wona noon neɗɗo ɓan itta asakal tan sottangal fecce kaales o no faaldani wona noon allah wi'i ɗum ko asakal pongal hitande e jungo ma kaales jawdi fonde hitande ɗo jungo ma ittirte ni sino woni koyno liggorton ni liggo lebbi jeego wasa liggade lewru liggoyotomo lebbi jeetati wasa ta a wawata moftude kaalis ha hitande hinde kam ana wuuri an ko sadaka batta wiye sadakatu guitta haajuji maɗa ɗi guitta luwas maɗa o guitta ko ñamata ko ha gasa nuldeteɓe ga meɗen ɓe nulde ko fuɗɗama nuldude ko gorɓe ko kattane muɗum ɗe on tuma e nder ko nuldata ko mbiya a gokkane kam kawu kaari guluji ɗiɗi mo sodagoto men ñaagui du'aw ɗum woni sadagato wono mo wawata moftude kaalis hitade on ko non watta aw ko ni tawmi nomi haalan ɗon ɗum musidɓe am juulɓe wonɓe e nder sénégal e wonɓe kabbeer amadou balde e wonɓe europe e wonɓe asie surtout mariétou balde e wonɓe arabie saoudite ɓe ganduɗa leeɓi pulaar yowta ko kañƴen on tan kawriri ni sariya wi no neɗɗo ittir asagal garen e juulde si a wi'i juulde tan a wi'i salligi a wi'i tamagol ɗiɗiɗi ɓayti ko ma a salligima ma a tamima europe asie ɓuɓol ngol de ara ngol ɓuɓol ɓuri sattude ngolɗo buyi ndiyam calli goramɗam maga men goɗɗo han si lottani hen ko wulnat awa sariyaɗi yamiri on ɓayto on jogoto resoji bulnoɗi ndiyam jon wulnaɗam ha ɗam fowra wuli wulani kalan ɗo ɓandu ma ndu wawata nangude to banggal guleki kannaɗo on bulnugol ngol celligoɗa juula sariyaɗi okki on ɗum sino woni ko a gaañi gañande nde waɗa bandas a wawata firtude gañande nde on tuma ko a memoto bandas o memoɗa ɓuɓɓina jungo mango bicca memoɗa bandas o sinon ɗum kala wonanani wonoyi wonani nawnaɗo suyta ndiyam ɓuɓɗam kono si a wulni hen a wawa ɗam memde an andi to nawnare ma fote on bonon jawtato tamagol noni sikki noon ho leydi tamorde weltatoon heɓde he galleji goɗɗi tawona to gueseele to gonɗa to galleji goɗɗi ɗi dagi noon ɗanga jarde laaɓɗo naɓata suuduma mbaɗa ɗum e beɗu ana ɗon tamoto sifa ngol tamagol gamen yo
to orobiyo piiw ko gooru. L'islam ala keral ko kala njogiiɗo ɓittere yaande haa foti ni aan ko noon barrataa. Aw ko ɗum woni hakkunde janguɗo e mo janngaani. Heddiima ko janngiree koo. Ko janngiree koo ɗi waɗi pecce ɗiɗi. Ɗum ɗo ko janngere ko farilla. Ɗum ɗo ko janngere ko sunna. Ɗum ɗo ko janngere ko yiɗa. Ko woni farilla tigi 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 e juulde ko janngere ko Faatiha. Faatiha ko farilla de. Juulde maa nde sellataa so wonaa awande Faatiha. Ɗum no jaran ma haañ ande ɓaŋa ojo maaɗa o janngaa ɗon Faatiha haa gasa haa kunjonaa mo. Simoore ko maa nde waɗee he juulde he. Goɗɗo he mooɗon lamdi maama kam wi'i kam o waawa juuldude salatul Faatiha waawraa. Salatul Faatiha wonaa Alqur'aana woni. Ɗi heewi doole noon kono wonaa Alqur'aana de. O du'aa woni juulde Allah nde ko Qur'aan tan. Faatiha e aaya. Ko noon neɗɗo juuldata. Ko janngiree ɗo koppiɗo. Subahaana rabbiyal azimi wa bihamdihi laabitari. Subahaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidahu. Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Awa no wide to les. Si a sujoy. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal la'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal la'la wa bihamdihi. La bitari. Jotuda. Allahu akbar. Tugati netim leydi. Ya subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi la bitari. Jotuda dum jangere e junnagol oda jangere e tuggugol tinere woni cinjugol musibya sitte on kedima o jo on deban nande noddinali o subaka. Min jooɗi min fadi waktu subaka ko o waktu ɓuri welde wadde ojo ta on tuma salamu aleykum ala haydilliri ala ɓuuɓol ngol ɗi hawri mi ɓittaani lamdi mooɗon ɗi ɗi ɓittinaani kam hay seeɗa. Min ko ɗo keɓami baraji ko onon kam balla. Enen piiw gooto ɓeyɗi wiya yo ko oɗa walla ha ɗum ni onon mbiya mino on walla min kala mino wiya onon kam balla sabu ko annabiijo wiyo kala neɗɗo janguɗo haa waawi. Ɓangɗa cuuɗɗa gandal maa ngal a jannginaani a haalnaani yimɓe ɓe ñande yawmal qiyamati Allah waɗanamma karafe jayngol. Karafe no sekkorta e golgole nagge e babba ni e puccu ni neɗɗo warrante noon karafe jayngol. Sabu kala mo jeyoɗa yawmal qiyamati waɗa karafe jayngol o janngundo suuɗi ko waawi ko sali ɗum haalande jiyaaɓe Allah ɓe. Goɗɗo lamni mo wii hoko goonga yawmal qiyamati neɗɗo doga baam mum ɓiɗɗo doga baam mum doga neeni mum gorko doga debbo mum doga ɓiɗɗo mum hoko goonga ɗum ko noon wayi. Mi wi'amo Qur'aana wiyo haa ko goonga. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi. Ɗeeɗo aayeje ɗi celli keŋ ñalngu ɗi ara ñande yawmal qiyamati
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وصاحبته وبنيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا نيانغو دي أرى دوغا نينمو دوغا بامو دوغا بيدومو دوغا دبومو mo urula fi yidde o nyanko a doga dogdo bamu wirake o doga cerno hoko addi ndu dogdu no ayina dogru da ba mani ko non ba ma kala doga la sama hoko he wali dum ko goro wo goro bi yawi joba mudum haade huli wata goddo jamtu dum baba tonya biddo biddo tonya baba isira otonya isira gel mum ne tonya debbu mum ne yawmal qiyamati alumba rasirade so wona dum piwa santine regle ha regla de lumba a on yiriyara bu jida o den jirda cikka ko jamtam mani ko dum wadi goro wo goro indo gara goddo oda wi kam gonga hollete gabrudi godi ha lepe gabrudi godi lepe gabrudi godi sine mai lorama wadama kasanke habama hasangi na be wali neto gabrudo ube ndu e ohe nouru hernu to lesnu ndu nanad maraikaji di ko chekata leydi ndi adda di garako nouru hetunu ga downdu ndu nana gole yimbe be ko korara ko maraikaji di gimmi nambo hambo jodo to gabruto waawantu manno pantere ni nzuru maruni ali seydi ko an wonin ha hombo woni allama simmeno mala be ko alla woni alla amo ho dine hombo woni dine ma simmeno mala han me ko l'islam woni dine am hombo woni annabijo ma simmeno mala me ko muhammad rasulullah woni annabijo am koni ontuma ni biya moji ni gita ko nyamere e ko yarte e ko bornere e kala ko warte ni gaddana ma no da diran de botar suudu mudum do ni ni jaha dum nyamata do yawmal qiyamati fodde pada di fatindira gilata baba adama di fatindira ko he pular le bammi on wodi de deftere wi hene madaxal nden halta de gede hala rabba ko kala mi on do ko piw ko kongol gotol malaikaaji di kata ngol firti mbo woni alama mbo woni hande mbo woni dine ma hande de woni deftere maada homo woni annabiji ma kongu inayi ɗi fi malakaji ɗi ko kongol gotol kalta hono ngol wiite maradu hu ni malakaji ɗi mbiyata mbo makko kalan hono mbo wiita maradradu hu tandi mbiya yasir pada ɗon yawmal qiyamati ɗum wayino ko ɗo ay tawa min mbottima hindira o ñaltare ɗiɗo ha hirande do e hirande dum di wodi awa lamna gol mongol de welani mi men sohrani gol musibe am menen jogi hajuji ko dum wadi men ya annani yimbe be penina joni ko bismillah mon men hebo darsu meden alarba o non bendat datu men alarba o bendat de empire timoje didi simore de da wiire
ألم تر كيف فعل ربك نبي سورة الفيل نبي دعوي سورة الماعون دون الإله قريشي ونجارم وسبب وقت ونجي بروبلم كاير هاجي إمي متون نو الله والله أن كاير هاجي مندي يا ربي نو الله سلين أن الله أكو أنكو كبون بورون هجام نودن بنغوريجي مودون دي من نياجي وان تاو نجي هاني ريو ببي دالدون غباو بي ريو مبي دي تامبي ويا ويا مهيروي وتين كاني دو دم دي يكيه ديو لكيو دي ورنو أن تيوري يمبي جانت رو بي دم مجاني اللهم ربي صلى الله عليه وسلم